Accu yal ɗan ko biɗɗe yiɗa neeɓi fii, ha ɗan neeɓi fii toro. An gila mi habbino ma ɗo. Hiɗa jooɗi tun, kun deyum ma gaynino ma murtinde ton ne. Mo bee men no mari ɓiɗɗo jiwo gooto, ko ɓe tato ka. No selli. Ko honno sukaaɓe tato yaltanta jiwo makko on kanko tun? Tigi tigi, haray nde ɓernde an hino wullude seeɗa, kono ɗe gite an no weelaa o boobo an hannde. Ɓay mi yi'i jiwo on, mi ndaari mo haa mi hersini mo. Gore jangon to worɓe tato yanti fii makko. Salli ala Muhammadin. Minen noon haa pippiiru alaa arde ko Hay pippiiru kadi arɗo o tawataama. Ɓeydi lam mi jomba ma dewgal sunna e farilla. Si tawi ko ɗum wiɗon, dewgal sunna e farilla, haray na ella. Ko ɗum mi hewta faala. Yewtidon e baaben an, onon e maɓɓe ko faamondirɗo wo haray lam ɓaawo maɓɓe. Mo ɓiɗɗo an on jombata o ɗe kaññeeje mi yayɗe ko noppi makko bimbi, mi yayɗe kiikiiɗe, mi yayɗe fana. Wallahi en gayni. Jaawo men halda ko On haldi de, wallahi ɗon haldi. Hiɗon haldi fes. Hiɗon haldi. Ange makko ɗon on woni gootum. Accu. Mi acca honɗum. Si a wi'i lan jaasuɗo. Wallahi mi wi'i. Mi wi'i. Mi wi'i. Wi'i tan jaasuɗo. Mi wi'i hiɗa jaasi. Ange makko hiɗon jaasi. On waɗi kopoti gooto. Mi wi'i. Wi'i tan jaasuɗo. Mi wi'i hiɗa jaasi. Ko on ƴoogal lan ɗo. Julfe makko arano on ko ka ɗa woni, on woni ɗan ndiyan ɗo. Ella ala. Si tawi ko mojjaawo gooto, mi ɓuri tanƴinaade ɓen ɗon ɓe alaa ella. Ɓay on wari on tawi moodi an alaa ga, jooni tuma ɓe senti wo, yottinay nelal ngal e mon. Haray meɗen addori ɗum ɗo fii e hiwragol laawol. Haray si ɓe ari on hewtinay men ɓe ɗum ɗo. On heɓu addorde dammol kadi? Min noon ɓe haray ko ɗum ɗo men ɗumani taw. He. Nange lanta mi wullu. Yarlo, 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 yarlo. Nange kinan ɗen mi foofa. Boobo an on. Boobo yiɗa ɗum.